wallahi da jottake alhamdulillah dan ma o wi da jottori mi nana de gadi alif kono e ai dara biya to fe share wato dai shede sai gimi kama da dai wadi toɓɓoy windi wongum law jawni a dara biya to fe share salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai share. Jauro. Kai. Kai marabba. To ta fijirta ya hoy mi der shede. Allah kai. Ai mi fijirta ki hande. E cike da jam bi mi gudan shede na asali. Ai a hefti. To. Wattu dun de janwai ai. Da janwa daga to. Kai. Wai. Wai shede din da janwa no? A matai a andi ko yoni. Wato shede din yidi wartira de. E wona kullum ɓe nder ko in moni wiyata ɗum ko ɗume binani ɓe beka turai ko inu moni ko ɗume to kanjum wato dala jogaki shondi shede heniɗe coɓɓo nder mi waytake ai nombaji ai a waytake mo on to wayi account to ne a on tawi account to ai a wala kaba account ɗume ɗi wiyete account heftane na non ba joni min mana kanjum waddiyam ba to a hefti e fajanoyi to ai mi a heftane Jauro ko gimmi mi wi'a wato nder ɗum fi in torre hulɓe a hefti ne dalila anni a janga boko to wima waɗanima kaza a anda kaza ɗum ɗon no ɗum windirte to wima waɗi ujunere go'o way ko jiɗɗa bi'an taw to waɗanima ujunere go'o a hefti ko to no gatta kefta ɗum ujunere go'o waɗi to ko hendi ujunere go'o e ujuneje sappo ko hendi ujunere go'o kadi e temere a hefti aya andi riwa jahilci ai min dan joɗake no seɗɗa to wato a hefti ko shoruɗa ne way gari shorumi gari na de gandi biɗa soreno balɗe kairi wato emi bi'a Jauro a der shede waya am ai ide ɗo der ai no gimmi kawto bi'eni kaw itono no shoruɗa ndigan Allah wato mi sori din ɗon gari 200,000 200,000 to ai mi hefta to ko ɗume ai cash ko washo cash hokkata shede cash to saboda ton kaso shede yeso cash to kanjum ɗum wi wattare account to de shoran momini sai mi rokkamo account ɗum sai ittomi e dokkumomi o wiya to mi warti mi nana ɗum waɗi alam jaɓuɗa ɗalɗa jeyri ndin ɗum waɗa alab ɗum ai daga ni gimi kawai woni ai Jauro a tabbitini a ƴoƴa on ɗo to neɗɗo wima a hokki account wattanma shede a ɗalata jeyri ndin heta nani alab cede jottaki ai dillalijo e wodi ai dillalijo mi andimo ai a andi shoduɗo andi mana to ɓerde a hefti wato shoduɗo woni mi anda omoy amma to joni ni to shede ɗe raranma to a hefti mi hulanma to sai o wi to emi fadari henanmi ɗe gaɗi kurrup e jantoyi to kanjum gimmi darna joni mi wi'a shede ayimi kam woni kanje ɗen sai Jauro an mo shede duniya weli biya ɗuma a way Zenith ban ma kudata mana ai Zenith ban haba iye duniyaru na in goɗɗum Jauro no shoruɗa andi way 200,000 to andi ko woni nder ɗo naira 200 ɓe ɗawti naira